Président keso Donald Trump, e ko haali fewde balle, mo usta ɗum walla mo itta balle ɗe, surtout balle Afrique. Ko heewi mboɗo yaadi heen. Neɗɗo so ne walle, yaa taw ne walla hoore muɗum. Afrique wasaani. Ƴetta yeru hannde e leydi am Mauritanie to ngonmi ɗo. Leydi ndi wasaani. Gila cuivre haa e kaŋŋe, haa e pétrole, haa e fer. Fof ne woodi. To ayni ne woodi. Ko Afrique liggaaki. Afrique noon wedde junngo tan, neɗɗo so a wowi wedde junngo tan, a liggotaako haydara. Te balle ngarat kadi miskineeɓe kam joom balle ɓe kadi njiita balle mumen. Ɗum noon so itti balle ɗe haydara watta caɗeele. Ɗon awira Guinée, yewtere porte-parole gouvernement on, élection on wawata gasude e o 2025 ɗo. Ɗum ɗon no hersinani Guinée ngol konngol yewtangol ɗo. Ko mi toroto Colonel Mamadi Doumbouya ko yo o teddin konngol makko. Taw tewto yimɓe yooliɓe yoolamo. Sariya Lagine on, hoore suudu ñaawirdu Lagine ndu. Kamɓe kadi ɓe wota ɓe jooɗo ɗon, ɓe ronka daraade no ndi leydi Lagine feewira. Kono si tawi woni suudu mawndu ñaaworu ndu, ɓe daranaaki no goonga ñiiɓira, ɗum ɗon haray nafataa Guinéen, ko sonja tun. Donald Trump nde wi e ƴefta Palestine, ina naɓa ɗum Égypte walla Cisjordanie. Eɗen mbiya tan ɗum ɗon, hay gooto yaadaani heen, sabu wonaa laawol. Yimɓe ɓe poti yaltude, ɓe mbaɗa manifestation ji, ɓe ngona contre Donald Trump. Problème sottintaake, problème koko sawrete. Sawre haa sella, caɗeele ɗe ngitte. Joom goonga okke goonga mum, wonaani goonga wiye wonaani goonga. Yo ɓe pewnito Palestine haa feewa, ɓe ngacca Palestine naaɓe ngona ɗo ngonnoo ɗo. Ɓe potaani ɓe waɗde ɓural doole, ɓe mbaɗa ɓe ngiɗa ɓe ɗon ngitta ɓe, ɓe naɓa dula goɗɗo. Sabu en njiyii ayawooji, heen heewɓe Palestine naaɓe, ɓe mi wii ka en ko hors de question, ɓe ngimmoo ɗon, ɓe njaha, ɓe njahata hay dula. Ardiiɓe Sénégal ɓe fof kaali ko yimɓe heɓnooɓe musibbaaji e affaire politique, dumunnaaji ɓennuɗi ɗi keɓa ndaamordi. Ko afi fof, ko holi ko sababinnooɓe ɗiɗon fitinaaji? Yo ɗum waɗe enquête, annde holko saabii ɗum tawa, hade joomum en hokkeede ndaamordi. Yo joomum en ngannde waɗɓe ɗum, ko saabii ɓe mbaɗi ɗum. Joomum en ñaawe, so ñaawaama haa haljitaama, so woodi ko fawa e dow mumen, caggal ɗum laamu o immo e waɗande ɓee ɗon ndaamordi. Kono yimɓe ɓe ñaawaaka, tawi kañum en mbaɗi bonanndeeji, enen ngannda kadi ko kañum en mbaɗi bonanndeeji, huccinaaka e mumen kuule. So ɗum ɗo ɓenni kadi goɗɗum nana ara, ma ɓe mbaɗ ko ɓuri ɗum ɗon bonde. Kala baɗɗo bonannde foti ko ñaaweede.